واليوم الآخر أن يلوم دارلا وأن كريما غور بناتهم وأن دين جبوري أرد نتلم دي كلاك بول من وضع ويتومن بالقدر قدر غور بنانا كدو غدر الله غندا غندا كلاك ياني وألاك كريم غدر غور بنتا غدر نون أي كان حبوبي أي رأينا حبوبي أجلادي أجلادي أشاد أشاد أي رأينا أي رأينا أي رأينا جلمو أي رأينا جلمو ما والله إن قوم إن تكوني هذا لا بد لا بد ويدار تكوني هذا أي ولاد أي ولاد أجلمي أجلمي ويدار شاد أكوداج أكوداج أبيبي لكلك ونندي إدو ويدابن لو فوت أبون بجود ومي أتومنا بالقدر خيره وسرمي كلك وفدرا وهم إنا أبون ويا ألا إيه وغيرت ومتك ومتك شفان ويانينا أنداء الله نعلقين دوما أجوهر على إشدهم bolin ko du woni ko yo nakko bolin ko bolin ni ndani daga jagon islam one bolin ni ndani no sifarmi enni den goda jeyi yanti ede goda jagon woni tappo ego awoni ju tanon onsa yewa ada ebida fitta dum jugalal jibinama o tayi fukama tan wala he koy wudere lamde lotena do moddo on anniyo nanude ngol sunnana laado allah sallallahu alayhi wa sallam onodina ino buru magel nyamru wadarna ino buru magel nandundu so wonko duwanto ngel o duwano ngel ala ko duwi allah jabo ho woni sunna wadi woni sunna andira riyamane on ton sa'a soko nangi e hore maggel jangi ayaje puriya Allah rengel Allah rengel wiyama so nangi e hore maggel onno bi inde Allah ya barru ya shahid ya barru ya shahid بدل لا بجيدي وطول جنغو مكو أمومي أهالة تكا يلنجل وي الله وطر نجل موجو وياما وياما سو جنجي إنا أنزلناه وطول أهالة مجل مجل ماي مجل جناني سدبو سغرقو تنفوكو نياندي هين أن يلو ما هكورو وجنغا نيغل آيات الكرسي لقد جاءكم نيونو غافونجل هدي تا دينغور داما جيل فوكو سننا ركعتكم نيدو لو ونو ييمبه بي كيسا نان يا كسننا كومدو كيسا سنديو دوم كيسا كومبه كيوان وادو دوم lawanno ko be jogori ko wadoyde ko wana dum ko yani inna hande ne
ما بدا تلكي في لهن فلا لفلي في فلا دم كم انا كفيري سبتقال الانجيل لا باني لنفندوك القرآن سبين داما سبتقال الانجيل نتوتة ومن يواجه فتار الامد كم صومي بانانان بانانان لفلي في فلا هن كايل ميهو قوم سلرا Bungko ada kan? Mana gua enggak? Ada yang gede. Undefol? Mana gua? Dia mana gua enggak? Yo firte. Mau tu deh lagi. Tanjiran aku kum bungko tu kayak enggel. Bungko fenade. Biar gua lor sakit bungko fenade. Sudah tu kayak enggel. Kau ni? Saya ni kau dewel walau sebulan. Bungko fenade. Di dalam rapi di paling je China yang pan tu ni dah. Untuk penale. Hapu gol lara dek Korean. Untuk apa nak kepenjaran hapa? Yula hapa. Oh yang membiuni. Apa China? Dia nak wadah nama anda Johnny. Untuk penale boleh. Dan gede. Ekonomi emudum. Ia adalah telur gol. Yogurt adalah telur gol. Ufuk penale. Yang ini. Kau ini telur cinalko. Ufuk penale. Gadudo. Sapukala. Rutenogas. Gadudo temedere. Rutetemedere. Un poco penale. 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 Ila kevin feri. Dabba e gorko. Rendude. Ila pemba chukalengel. Yude mumen na memundira. O falumen ina na hundira. Tau gorko janana debbo janano. Undo foko ko harmi. Yude gorko. Edebbo. Janaminke. Jirae hori chukalengel. Un poco penale. Io artire e sunna. Inne. Artire e sunna. Orko vada hen. Sona damul inne. Sona jamanon. Deva hen. Inne nyama. Sakwa hen. Edamul he. Yada hen kadi. Wedi ko adhe don. Imbe nyama. Umbo ko non. Deu galne. Kala ko wonno hen aada e bida. Mo tani. Bitte dum woppon dum. Ina anda. Deu gal. Ko tani woni hen. Jawdi ndagindi. Dum. Ina dagi. Yo yimbe kalir dum. Nahakindori. Tawana fodo gorko. Ko ala. Sikaka dumne. Omo jogo danje dum. Wala mbaden non. Pawen mo ko wawi. O yoba joni. Owi dum ko non woni nyaawore. Bitte hen adaji e bidaji. Bilay dambordu. Owi ha yobbi nyaade be. Owo ko hen. Tumbo. Owi be ciwta dum ha laba. Bitte adaji e bidaji. Kedoro sunna ne laado Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
ɗum ko hay goto wiyani noon. O wii ɗum koye hay goto wiyani noon. Ko Allah ene mbi. Ko Allah ene raaɗo mum mbi noon. Neɗɗo fof ne waɗɗi ɗum jabde. Neɗɗo fof ne waɗɗi ɗum jabde ɗum. Neɗɗo fof neɗɗo fof. Neɗɗo fof neɗɗo fof. Ɗum boom wona tijaniya. Ɗum boom wona tijaniya tan. Wona ɗaadiriya. Wona ɗaadiriya. O juuɗo fof. O juuɗo fof. Ina waɗɗi ɗum jabde. Nande ɗum jaɓa. O wii ɗum ɗoo ko noon. Nde wonno laawol Cheikhana Ahmad Tidiane ko laawol moƴƴol e ngol newnana yimɓe naatde e kala moƴƴere e gollude kala moƴƴere. Ɗum waɗi ne laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama nde wonno ko jurmotooɗo o ndaari o tawi leñol ngol loƴii e golle hee ɓooyi fatara ari on sa'a o addi ngol laawol o totti Cheikhana Ahmad Tidiane yo rokku leñol ngol mbele ina hoɓɓi heɓitoro sembe o sembe makko kanko ne laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum waɗi kala jagguɗo laawol ngol ona newnana ɗum gollude diine e woppude kaɗe o ɓuri ko mo nanngaani laawol ngol newnanaa ko. O wii ɗum noon yo en tiinno heen no feewi. Allah walla ene tinnaade. Yo Allah danndu en ɓoygol rewɓe maayɓe. Yo Allah danndu en e ɗum. O wii goygol maayɓe kam so a yii tan rewɓe ina mbaɗa ɗum ko ɓenanaani ko woni heen ko. So ɓe nganndii ɗum o wii kono so ɓe nganndii ɗum awantaa yii eɓe mbaɗa ɗum. O wii sabu bone gonɗo heen on hay debbo gooto yiiɗaa ɗum suusaa ɗum nde wonno so tawii neɗɗo maayi so rewɓe ngarii puɗɗiima woyde malaykaaji leeɓte e malaykaaji yurmeende tawata kono jippinoo tawan ko ina jippinoo malaykaaji yurmeende ɗi ɗi ndoga ko rewɓe ɓee ngoyata ko tañum en koota heddoo malaykaaji leeɓte ɓeen lamndondira holko rewɓe ɓee kaalata ɓe mbiya kaari de wii feere mum bonii ɓe mbiya mbindeemo o wii feere makko bonii goonga makko kay mbindeemo ko kanko seedi wonde feere makko bonii naatoyoowo jeyngol kay feere mum bonii ɓe mbindamo feere makko bonii to jeyngol oyena kadi ɓe lamndi one dey wii dañii bone o wiya mbinde o haalii goonga tawde alaa ko dañi so wonaa naatoyde jeyngol kankoy o dañii bone ko qirraade makko mbindeemo o dañii bone so ɓe ngaynii winndude ɓe haa gasii won fof winndidaama e haala mum ka o wii ɓe ndenna kamɓe malaykaaji ɗii ɓe kuɗa ɓe ɓe mbiya kuɗen ɓeeɗoo rewɓe huɗaaɓe Allah ɓe kuɗa ɓe ɓe njaha rewɓe ina keddii ko huɗaaɓe gooto kala no siforii kuddindii ina sikrini ɗum hoota suudu mum ko kuɗaaɗo Allah huɗaaɗo malaykaaji golle makko fof ko kuɗaaɗe
golle ko golle o wi kala golle de o golli huuda o ko huuda neddo so huudaama sabu neddo so huudaama on mun ko kudaama on mun ko kudaangu do gol mun ko non buppol mun ko non kala ko golli o ko huuda so na walde so o wana walde so suudu makko sabu barke gorko dum yalta kuddindi makko ko huuda o heddi e makko kala ko huuda boneji boneji tiide galle he fof jipporo jipporo taw kanko woni sababu on o jippade don so tane so tane jipporo mara chukolon jipporo mara chukolon mabbe so bade so bade jipporo jipporo so gaaye so gaaye jipporo jipporo so paule so paule muste jipporo jipporo so seitane so seitane aras aras ala bone ala bone mo addata don kanko woni sababu ni non kam neddo so tini o wi ande kam neddo so tini o kiite nawta so o kiite nawta no suudu mum o kuddi won deeto o kuddi won doyta ton ada andi ada andi neddo borno to wutini o wi neddo borno to wutte mum kuddi tawta ko tinani tawta ko tinani so tini kay so tini kay wadar feere dadiri wadar feere no dadiri dum wadi dum wadi wadde ko min girti ko wadde ko wirti ko rewbe tawlani rewbe be kanyumen tawlani ciagal amen ciagal mabbe yimbe mayi hen yimbe mayi hen wono be nanani debbo woni hen fobe tuubi fobe tuubi waldi maado di dum kam dum kam de wonno ko bone dutido mabbe de wonno ko bone dutido e mabbe fata ha nyaroma darnga fata ha nyaroma darnga o kuddi joni o kuddi joni joni jengol lahara o jengol lahara be tawi be mbawaro be tawi be mbawata ronade dum kala be njalti hen be njalti hen de wonno sa tuubi de wonno sa tuubi tan asetti hen asetti hen kanyum non kanyum non kanyum e tuppugol ngol kanyum e tuppugol ngol fof ko non way tuppugol ngol ko non tuppugol ngol ko non way malaikaaji kudal no malaikaaji kudal kala debbo tuppido heddo ko kudado o heddo ko kudado so maaji hen tan so maaji hen tan tondu baleru ndu tondu baleru ndu won dalil ko neddo won dalil wonde ko neddo jayngol malaikaaji ngeggina ma malaikaaji ngeggina ma tan ala jahannam ala ala ko jahannam tan be faari mu ala ko danda moy dum ala ko danda moy dum non so so na tu so wana tan o wi'a o tuubi so tuubi non so tuubi non Allah ya faramo tegede tegede ka mo to tawle o wi tegede onon rewbe be hor tawle dum tuubi tuubi dum ewa kaale son tuubi o wi yo on kaalan mo non so tawi on tuubi ha enen fof ha enen fof na ko den Allah na ko den Allah Allah ya fo on yo Allah ya fo on dum Oma halana on koy ko yitere aduna gonden o wi ko yitere aduna gonden do jogori haldu eden jogori haldu doyde dum nyalawma daranga nyalawma daranga ne almudo mon o almudo mon badado badado yolaban on yolaban on e o do dine Allah artirimo e mon goddo lawol watti goddo lawol watti e leydi he labi jenay labi jenay o mo yino e leydi he ufo ufo non wala bande juube wala bande juube be ewa ha ha watti woni wodi hen ha watti wodi hen watti e lappude watti e lappude dum wadi joni dum wadi joni heewi joni on dum heewi joni to amen to to amen to to leydel amen to leydel amen to ha e fuuta ha e fuuta wodi hen wodi hen dum non onon onon ne yidan non o yidani on ko jalton ko jalton e o aada e o aada bondo ko yaado bondo ko yaado momob men bili hen momob men bili hen en nyaagi Allah en nyaagi Allah Allah bilti dum yo Allah bilti dum en enen nanbe be kam enen nanbe be kam jaben jaben jalton jalten hen dum dan woni ko wi en sunan laado Allah sunan laado Allah hay goto hedo wor hay goto hedo on hen dugina Allah ko dini Allah wana dum ko wana dum kon la halana on kadine bamo halana en kadine lawol shekhana ahmed lawol shekhana ahmed tijane ay dine ay dine kanim jida kanim jida asko asko dine jida asko dine jida asko dare lasliki o win dare lasliki non nelaado Allah sallallahu nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam neno yawti nen o yawti sayyidina ali sayyidina ali baabiraabe mabbe o yi ko baabiraabe mabbe tan yidi nene e baba
بام سيدنا علي بام سيدنا علي نهيمو نهيمو كوبيم تان وانا كوبيم تان عبد الطالب ايوا وجتبي كدبو وجتبي كدبو وركي سيدنا علي وركي سيدنا علي وانجبدين هنا الحسن الحسين الحسيني وعلى بكبر وعلى بكبر كبورو متكاي سوما يها وجوجينو الدين وسيدنا علي دوال حالنون ألا فوق ونطواوة من جادة ينغكي سيدنا علي هاي هوند قولنون ودون أو أتشا دين أو سيدنا أبو بكر وني خليفة مكو الدين هيلوم تيمو وها أنداتاً دينكم لأسكو جيدا لأن يهي سيدنا عمر لم تيها جوني سيدنا علي إنطان إنغاندي دوكي دينه وبانجي أسكو أوكو بانجي ومدي ها هندي سريفابي إنفو كتا كاميلو فريدينا إنفو وأما أسكنون وندكو بينا لا الله وبيدوم إيه بوريدوم تونكو الله ركبة أمنون ونا دينه أمنون ونا دينه أوكام وانا دين اوتان جاتي الا وجاتي اسكو دنيا رمضان كالتابيدو وبينا لا الله كنيم بوري صلى الله عليه وسلم كون دين كام ميمان دوم دينكو دين سيرفابي وانا سيرفابي وبوبونيان بادفو وادفه barkeda ay mabbe kambe poti o sirif na ware wana sirif na ware o sirif jungum na taje wana sirif na ko non alako watte goddo ina wade sirif so wadi ko wadirte ko dine ko non o wi dine ko non ko bangi asko ngo ko bangi lawo shekhana amati janine ko bangi asko ngo ko bangi Netokam. Tawde ala jogi hakillama. Ya nan. Tawde kada ala jangi. Yaw deftere nde. Shakhtiyan. Radiyallahu ta'ala anhu. Lenatara. Jogi Muhammadul Kabir. Muhammadul Habib. Tawde ko be ndari hellu fede. Ko natarako. Olumtini. Sayyidi Ali Tamasini. Benko almutbe. Sayyidi Ali Tamasini. Hon bibe makko be ko almutbe do Sayyidi Ali Tamasini. Ko on. Rokibe. Manal lawol ngol. On nehibe hen. Wana Cheikh Tidiane. Sayyidi Muhammadul Kabir. On mailaw. Sayyidi Muhammadul Habib. Sayyidi Ali Tamasini. Nehidum. Nehidum. سيدي أحمد عبد الله سيدي علي تماسيني سيدي محمد الحبيب نيدي محمود محمد عبد الله هاو ماي ولمتني بقوه يا مأبك لا يلاول هي أيوة محمد عبد الله تادو كان يبي شيرنا ورفولم تنامة وان أرتي أجود سيدي محمد الحبيب انغندي وياني سيدي محمد الحبيب ماي تبين جوجي محمد البشير يعني ما هي بات ويانكم هاي بات محمد البشير كوي محمد عبد الله كوي أحمد عبد الله وان أرديكم وأركم لعور نقول سيد محمد الحبيب فيهم هاي قوة يتراكدون شيخ تجان ما إنا وعي ويد نبي لعور نقول شيخ تجان وان ألا سيد محمد البشير هبي كوي سيد محمد عبد الله قطعنون سيرن بفوتي تبي بشخت جانب وسيدي محمد البشير أون كان يمنهي فيهم يا سيدي محمد الكبير
ابيهم ابيهم النبي ده سيدي محمود النبي سيدي محمود محمود الكبير محمود الكبير بن بن سيد بن عمر محمود سيدي محمود وسيدي محمود بن سيد بن سيدي محمود سيدي محمد الحبيب محمود الكبير محمود الكبير كانكوروكي كانكوروكي بيكو بيكو ايوه ابن عمر ابن عمر ايوا سيدي محمود نون. سيدي محمود نون عندنا واندا سمسيدمو عبد الكبير محمود الكبير ركيدوم ركيدوم ما والله ما والله صبامم صبامم محمود البشير محمود البشير ركيدوم ركيدوم كورنون كورنون كان فوفوكام كان فوفوكام هاي غوتيم هاي غوتيم مابي يتراك سختيجان اسكومو لاولغول لاولغول جباري جباري دوم وهانغول داتشي وهانغول داتشي ولونا جامبوري ولونا جامبوري ول اسكومو وانا دا اسكومو وانا دا مدينه اوادي مدينه اوادي مي ولا نون لاولغول نون لاولغول نبادي ناني كوي ناني كوي ناني كوي ناني كوي متاون دو نلا الله صلى الله عليه وسلم ومتاوني دو نلا دو الله صلى الله عليه وسلم متاوني شيخنا ومتاوني شيخنا امتي جامي لا عندي الله وما عندي الله ان هديمو ko kala me ko ko ni way ko ngone gonga to allah la won gol ko bangi asko ngo ko bangi kala ngi dum bi sha kala ngi dum bi sha tijane ay so ay so on to ti ngi to to on to ti na mbawata to ti na dum o wi ha so on yetti ko denna nanga ko jogir don fo on to timo yo on gandu on mbawata to je ma hakke makko tedini dum fo ko se tedini dum fo ko se da e hakke makko wadan dum fo na hay wo madan dum fo ina hani e mojjere kon non kon non lawol gol lawol gol gol ko nyaawore mu dum yahara ay so on ay so on to wi ne yawtay ma wi ina yawta e maggol on jabata on jabata wadi non dum wadi non jawtul kamali ko wi'ete debbo wirde ha dum ko on jabata dum hono neddo jabdum ala dum wodani ko dum wodani koy ko wadani debbo wirdata dum ko mo timminan laabani te nay te do laabe nay so won hen gel abadani won hen gel adanyani a jangata jawharatul kamal ko godda kala ko jabino gas salatul fatihi lum tinta nokku jawharatul kamal o Sumda, Sayyidi Muhammadul Habib, Intawado, Sayyidi Muhammadul Kabir, Basir, Basir, Intawado, Sayyidi Muhammadul Kabir, Intawado, Sayyidi Mahmud, Sayyidi Muhammadul Habib, O Jati, Yam foye betare, Hatta O Halidum. Aywa, Mulani. Mana uti ne dum yala o hulani ne wulti no yede dum yala o madaranga hulani uti ne dum da o hulani kay wulti ne dum do aduna do so gote mabbe no wulti ni so gote mabbe non ari wulti ni mo andu koy mi dajja yo andu koy o dajja on hala ko jola fo so yidi yedda jabota o jabota ko so yidi wiya jabota o jabota ko on so runti ma ko na baden o gonga o wadata kanko on nani allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim tijane wala wal shekhna ma tijane kala nangudo gol yo tinno wirda sawawi wirdude wazifa makakikide ko dum buri mojjude sawawani gotol ina yona so subakatan batta ina yona so kikide tan batta ina yona kono non sawadi didi burata danje dum buri wiyade non Ko subakatan, maku kikiri lan, tum ala jude hai goto. Ko almudo o, sunna. Cernama sorokima. Lawol ngol. Kodon hadi. Ane warema. Yewoita.
Jogi, eat a card, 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 eat a card